han Alaji Alseyni Dalaba hendomo. Odo message c'est très important on faut modon yon sakitumo parce que hino wodi mawbe wujjabe e andanda hore mani aduna Allah fo yi vidéo on ko militaire jo yehi wujjibe bidonji nebban aduna Allah fo yi ko on nanga o habba bay mo watti tenue goto anda si tay ko sori e si tay na sori parce que hande lady ni fop woni lady bandi donc joni non ko on ben mawbe wujjabe don modi juhe wontiram ben boke sangaredi ko ben joni non nanga soka kanyum e be ngumum e minyam sabu hibe nangi gujjo be habbi mo be pimo ko dum soki be awanon do hande ko Alaji Alseyni Dalaba wonden adresse de message do dum do non c'est un ultimatum parce que trop c'est trop. Mamadi Doumbouya yettata lagine en otage, Alaji Alseyni yetta lenyongol en otage. C'est pas acceptable. On n'acceptera jamais cela. Dum don non ko ultimatum kala siddudu do Alaji Alseyni yu jonnane mo message on kala gedal jo biddo Alaji Alseyni jonnane mo message on parce que trop c'est trop. Voilà. Musibian be mawbe sokabe do ko yo Alaji Alseyni ardi be coordination fulbe haali pula ko be immo be daro no be mawbe do hettora no buri yawirde si tawi be wawata dum don be force attaque yo be démission si tawi hawri be wawata immagol lenyongol si nangama e hore toñe be daro be dartano lenyongol yo be démission be landaka ko satti mais si tawi be wadali dum don je vous assure kala haalo ka haala ko mi halta do semaine ji à venir on fop modon on nanay semaine ji à venir wimi ina menace go lay goto ko réalité on yewtete ko réseaux sociaux do gilande ma semaine ji aroji di si be mawbe do yaltali no buri yawirde kala haalo ka hala ko mi nanta do on tigi anday hay goto arditata ko gol leñol do e hore hara koy hore otage parce que ko otage ni ko hombo non wadi si otage do nyibi ko enen do ardabe ben ko enen jabi hande ardibe ko dina ben Alaji Baduren hino jodi hino wadde kambe e gouvernement en collaboration sukabe men hande hay jangube be jogibe diplôme ji be do fop ko be collaborer e Alaji Badru sifa wano Cerno Yaya en fop ko collaboration e Alaji Badru en ko dum do fo woni ko habbi en enen ardabe ben enen gol leñol do den en lanni wonde himbe be andanda hore mani be anda ko be huwa en anda ko huwen en ƴetti himbe be hana ardade dina kan en ardinibe hande lagine ko ardibe dina men kan ko ben wone yaltude du'ano wonbe wujjude wonbe yenude geenaari ardibe dina men kan woni jabobe geenaari ko honɗum valeur heddani en ardibe leñol coordination on hino do ko be wone wadde kon si tawi pullo si tawi goddo yalti do joni toñi ko be yaltube na acce toñe si goddo yeni be na acce yennugol si goddo dolama kadi toñama kadi be jodo be omba hunduko mabbe be fanka awa hare non do min ko mi inni o message do nabanela mo direct Alaji Alseyni parce que ko ultimatum monni gilande ma jonte aroje do den min halani on fop modon on nanay si tay be mawbe do de wiete be modi juhe wontirbe sangaredi be wujjabe be o sori jo do wujji mo aduna Allah fu andi fi mum si tay be do yaltali ko buri yawude kambe andi e Mamadi Doumbouya ko ndum haldi parce que meden andi mama ya on ko be fokkituno kankan ko hondum be yetino men ma wondube mabbe ben ko hondu yetino men ko fino jang hebora lagine ko fino dialogue wadira ko fino himbe ben fu wawira wonde tranquille hara election ji din organiser to no buri yawirde e hore hara coordination ji di nayino no nantondiri ko dum wonno ko be fodi jama'o kono gilande mabbe yeyi on mama ya hande fo yi ko wonno dum do yiltondiri hande kambe Mamadi Doumbouya haysi be wowlaali fop no reni hibe famondiri ham moƴƴi hibe ƴetti en enen gol leñol do en otage ka hersa do den yo min si tawi hawri jonte aroje do den be mawbe do den si tawi be yaltali wallahi haray ko yo Allah wallu Alaji Alseyni hara be démissioni si be démissionnali haray mi inni onon sibbe mabbe ben waajebe onon gedalbe mabbe ben waajebe parce que gol leñol do hande kadi goto ƴettitata gol en otage c'est terminé Mamadi Doumbouya ƴetti lagine fo en otage goto ƴettata gol leñol do den en otage c'est terminé haray ko dum mi marnon ko mi yewta ko yeyi de bange do
yo jamme kise woni meɗen